jobindo jaydeji jaydeji hande aljuman sappo e jenay e lewru cholti hitande ujunnaaji dide nogase go jaydeji di non adi buri artude e deedo tobbe puddugol ngeso rafi covid-19 e cuudi chafrirde der leedi senegal o wondude e jillu gardido pastef ousmane sonko to dudal jabi hatir do investe cheikh anta job ko hen tigidi buri artude aljuman hande o pudorden jaynde critique kanyum arti ko to bangi puddugol ruuma vaccination woni manam campagne covid-19 jaynde holliti non ene wayno deedo kelme buri hen tongede transparence et rigueur woni gede de yo ndewne lawol kadi badireno hanirta ni yenne talata garowo e wiide jaynde de e leydi senegal ko den tigi photo campagne vaccination jagordo kalfinaade cellalo kanyum haali dum alkeme 5 kikidi tawi koy plateau RTS1 o holliti non ma wade gom rewindo ma wade woni wade installer bi mana jojjine ko adi talata o yenne ngam wawde dowde gede de mbele ngeso ngo ene yarano hanirta ni ha joni wiide jaynde critique jaynde la tribune kanyum ne arti to bangi godo ngeso wi non ngeso ngo de ma wade leydi senegal ngam tigi so neddo ngesima wasa hebde rafi covid-19 kono non ene jogi toddaabe be ko beedon goni tigi e ngesetebe be ko adi de yimbe ne keba ko ene timmata a wawa ngese yimbe yonbe tigi e ndek leydi senegal to tayi non latima ene wayno ngeso ngo fuddima ene gasa tigi e yimbe be e mbawa danje henete fartange mawdo e wawde ussade e wondube e rafi covid-19 na jaynde sid quotidien kanyum ne arti to bangue stratégie nationale de vaccination woni peje lelnade ngam ngesde yimbe be dum don de woni odo saha yidde leydi senegal ko bakorgal mabbe odo saha leydi senegal hebi to bangue dosuji mum gadidi o woni ngesode covid-19 de ngari gile cenke fuddete ko talata ko adide godde ne kebe ngam wawde fuddade ko wite ko vaccination de masse woni taw ko yimbe be fof odo saha kam dum do yenne ma fuddo kono non ene fada henete tigi wawde jabnude yimbe be e wiide de dedo ngesode ne badi fayide so tawi kay fuddama ko dum don woni ko fada e odo saha e wiide site quotidien jaydi site quotidien jokki wi non odo saha gadi abe keddora gedal gongal woni la stratégie de communication famminde yimbe be haano pamirta ni yenne sikki sikinde e rento oto bangue wiide de oto jomme ngeso ene wasa wadde e leydi senegal na jaydi observateur kanyum arti koy prise en charge woni ben be cellani wondube rafi covid-19 wonbe be e der hôpital uji di be mbino nokkuji biite de réanimation bi mana wonbe be gonka cattuka de ton ko hunde hulbininde de won non abe kewi no fewi e won hen cuudi chafriddi lecce de ne ngakki no fewi godum sabi jaynde de arti tigi e témoignage uji woni sedam fa guji anesthésiste en e réanimateur en gollobe be e dido nokkuji taw koy gonka cattuko e wonbe ton to hôpital dalal jamma ha wonbe Touba e wonbe ton to hôpital bo Wourossogui ko fiyoti non e infrastructure uji sanitaire o woni to bangi cuudi chafroddi di alditinde dum beydudu dum jaynde le soleil holiti ma wadi polyclinique towdo to bangi golle ko be mbiyat ko niveau hôtelier 5 étoiles dum don ma wadi to hôpital principal mo Dakar to jaynde de wi ko hore jo leydi Senegal a Macky Sall ko kanyum tigi haali dum e alchimiste hanki o tawi ko fiyoti e réunion e wadde eppo ngam wawde mahde odon polyclinique to hôpital principal mo Dakar to yenne ciagal dum don jaydeji di ngarti e jillu leader mo PASTEF les patriotes dum ko alchimiste hanki o tonto dudal jabi hatirto Dakar woni investe cheikh anta job kanko Ousmane Sonko de ko portable plainte sabu wadde viol e wiide de kadi en yobbo fitandu koy on plainte o woni kono non ciagal de be banno ton seppo woni wondi makkite keur gorgi to hodi leader o woni Ousmane Sonko de won étudiant goto gañanodo tonde ko dum sabi o yi hanki jillu tonto investe cheikh anta job mo Dakar hakke non e kewal yimbe be ko dum sabi vox populi wi Ousmane Sonko de hebi e kewal tawi ko dental mangal hanki ko kadi jabbi mo ton jaynde witende di quotidien wi Sonko way kono gondo e campagne e yidde tigi ittude ko fawa ko e dow mudum jaynde lo quotidien non kanyum wi ko étudiant ji di hanki on jalti e dental mangal jabbade Ousmane Sonko jaynde wal fajiri kanyum ne arti hen woddani ko be kali ko sababu de wi de ko yimbe be jalti e kewal tonto investe cheikh anta job hani be badi viole les mesures barrières woni dentogol rafi covid-19 saha mo gonde non ciagal dum don jaydeji di kadi ene wayno di garti to bangue dossier goto ko fewte sexe et politique woni hakkude jogoram e dawrugol dum don de ko hunde de ganduda ene hulbini no fewi sababu ne be bi to bangue jotondire taw ko bangue jogoram ko wite ko kalis ko wite ko complot joni waddude maldeji hani e pouvoir uji burte to bangue dole de dum don et ene kewi han fewi kono non wana tan e leydi senegal ala hani e ciagal dawla senegal jaynde las quotidien gasnirten kanyum arti koy nomination toddogol Mactar Diop tawi ko on wonno vice président Afrique et Banque mondiale ko kanko wonno dum de taw ko e der dunde Afrique kanko ardi joni société financière internationale biteede SFI taw ko chatal keringal investissement privé Banque mondiale kanko non Mactar Diop de jaynde la suwi hankadi kam o hebi kartudi woni manam to buri tawde taw ko e Banque mondiale taw ko e bangue golle dum non teddube hedibe ko dum do tongan den bandirabe to bangue rubinde jaydeji tawi ko aljuma hande sappo e jenay e lewru cholte hitande ujunnaaji dide nogas e go Allah jaarama on jaarama.